bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Gomu ngotagu Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. O girnitimo huccire fuutankoɓe o weeɗi jungo qur'ana jange nelaɗo mante ɓe juulay nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so wuli o wiya mo fenata o wi kam Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ngal ɗemgal ɓe jooɓi tuggude nden fewde joni nelaɗo Allah sallah sallam Allah winomo wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi liyubayyina lahum min nelani min neldani nelaɗo e nder windere nde so wona o arata ko e dow konngol ɗemgal yimɓe makko noɓe mbayni o waya noon soɓe ɓawli o ɓawla soɓe gojji o wajja soɓe kaali ɗemgal ngal o haalata aadaji maɓɓe ɗum o rewata gonka maɓɓe o ɓura ɗum andude o ɓura ɗum famde o ɓura yimɓe makko ɓe famde holkoye mumen ɗum tagi somo taftoɓe omo tafaɓe alhamdulillahi mo tafata emo taftoto won tafteteɗo ko tafanoɗo kono noon tafugo ngo fewani omo tafto ɗum wonmo meeɗa tafede ara omo tafa ɗum ɗum tagi kanko e nder ngoɗon tafugo Cheikh Oumar tafuno lomtotoɓe muɗum e dendagal ko yalti e dumorungal keeci makko ɓiɓɓe duwanaɓe e silsilaji makko e dewe makko Allah e maqam Ibrahim Safa e Marwa Arafat Mina Muzdalifa e nde o dare baytal muqaddas e nde o huccitire rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam pop koko duwana ko yaltata e makko koko koode ko yaltata e makko koko moƴƴere oɗo ceerno Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar nden jappere o heeɓi ɗum gon felo koyngal o darima e muɗum o naati ndun suudu o yalti jappere nde jotti hen ko ceerno men ceerno Mouhammadoul Madani Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar jappere ceerno Muntaga joɗinode jotti hen ko ceerno Mouhammadoul Madani Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall e nder hoddiro Allah tabaraka mawlana wa taala ngal ɗemgal kadi o haalata o haalani ɗemgal goɗɗo ɗemgal moɗata ngal men ngal ɗemgal wawa modde ngal men ngal wannoon duwaw jingol e barke e moƴƴere ina woni hen wannoon yiitama nde o fellata jihaade nde ala ɗo fuɗɗori so wona ɗo jibinaɗo o fuɗɗorima e leyɗele kewɗe o ɓooyi yirlade o ɓooyi ɗannade nelaɗo feeñanimo kuccitta ko leydi ma ɓiɓɓe soknaɓe toon jibina ɓiɓɓe teddungal toon jibina ɓiɓɓe laaɓal toon jibina ɓiɓɓe barke toon jibina ɓiɓɓe reeniɓe toon jibina ɓe gona ɓiɓɓe toɓɓe ɓaleeje eɓe gonde gonka maɓɓe teddungal maɓɓe cuusal maɓɓe mbiragu maɓɓe ɓe jawata gonɗinde kono soɓe pelliti soɓe naati ɓe jaltata ƴiƴam maɓɓe ina sala aadodirede to banggal haali ɓe jam fo a ruttoto leydi ma o naati halwaji e Allah ya hokku leydam ndi jaɓandimi ko jinmi ko ɗum tagi o ari o tawani toon keefeero o tawani toon piyeteɗo o tawani toon kippeteɗo o tawi toon tan ko kaldeteɗo haaldire haqqille ɗum tagi nde o noddiɓe nde koɓe ɓiɓɓe goonga ɓe jaɓi goonga ɗum tagi to banggue Allah haali Fouta yaade makko kanko Cheikh Oumar on Fouta kadi ko on nototo ceerno Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar on notino ɗum on jaɓɓiɗo hande ceerno Mouhamadoul Madani e nder Europe on jaɓɓimo to leyɗele Côte d'Ivoire on jaɓɓimo to Mali on jaɓɓimo to Mauritanie on jaɓɓimo e nder reedu Fouta to taani ko rewanno fof o rewi ɗon ko on kadi jogori jaɓɓade mo janggo Amérique walla Asie walla Australie walla banggue goɗɗo ceerno Alassane Aboubary sen kaali Cheikh Oumar eɗen gandi ɗum juutat ko ɗum waɗi en codota seeɗa ɓoyata naaten gurdam ceerno Mouhamadoul Madani minen min nandi aɗa wiire joni minen kam min cikano tan ko Madana walla Madani ma firtino yimɓe e inde nde seeɗa to banggue Cheikh Oumar lolli e Fouta konngol makko wiide Pere Ndarjon Pere Ndarjon kam ko egge Fouta koɗo yon banggueji goɗɗi walla ko egge e caɗele payono moƴƴere ngam jotoɗon Allah ngol ɗo konngol Pere Ndarjon holko pamɗa ɗo Pere Ndarjon ko konngol ombugol gueɗe kewɗe e gande kewɗe e sifaji kewɗi certuɗi ferde e gonka wonno tawi ko less lesa ɓuura yaade dow ɓuura runjude ɓuura giddude ɓuura ruyde ɓuura towde ɓuura mawnude ɓuura faggade ɓuura soñcude ɓuura yencude ɗum woni Pere Ndarjon o watti hen yo Allah sar leñol saaka so tawi Allah sari en payi Europe en payi Amérique en payi Asie en payi Australie en payi nokkuji fof
sin en riche en pop en kawroyi toon kala ɗo leñol men woni ma jibin ɗon so tawi en jibini ɗon kaalen ɗemgal men keddoɗen e aadaji men e gonka men e sifa men innitoroɗen fuuta men hay sinno yawani so Allah jaɓi inchallah ma ɗemgal men won moɗowal gueɗe kewɗe e sifaji kewɗi walla paggoyoɗen garten e fuuta sen paggoyima en garti fuuta en mahat fuuta en kaalat ɗemgal men en gonat e gonkaji men e sifaji men tawa en canzani tawa eɗen kuɓɓiri diine men eɗen jaggi e gonka men e ɗemgal men eɗen kaala diine men te ɗemgal men ala ko ɓuri ɗum yidde diine men ala ko diine men haali ko jiggoytoɗen eɗen pirtira e ɗemgal men ɗemgal men kala ko diine men haali sa ƴeewi a ƴewtindima no yimɓe men ɓe paamirta ɗum ni hay ɗemgal arab mo diine o jippi o ina heddo seeɗa ina heddo wonto heddoto ɗo ganduɗa soɓe jiiɗi famnude maɓe jiggoɓe jiggo haɓe pamna yimɓe nanoɓe arab ɓe ni boom enen noon to banggue ɗemgal men ina hokka doole e sembe e hattan a natade hen gona e firde noon e firtude wona gotum pirɗa ko helmere nde kono saɗa firta gadda dendagal taaridi ko yowiti e helmere nde to banggue alhaali sifa muɗum loowa keɗotoɗo o welto te weyto te dahmito ay weltare e weytare e dahmitare ɗum ɗo pop koye weltare tan yahata e alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum tagui en noon wiide ɗemgal men ina soñci ina yanti ina mawni ina toowi ina yaaji ina heewi ina e to banggue alhaali mum no yaaji Alassane Aboubary mo ballel paade jura mbiɗa tigui rigui bandiraɓe hettiyankoɓe mbiɗa andi ma noko weltare mawde e ngol ɗo lefol gati aɓe ɗomɗano gueɗe maɗa hayso woni serani kono ko cengɗeɗe cirti beele naten joni joni e ceerno Mouhamadoul Madani ko adi ɗum seeɗa won defte e gande ɗe Cheikh Oumar Tall joguino janoɗo ha naate e leyɗele arab walla nokkuji goɗɗi e ndoɓina e ndentina mbaɗa deftere e yimɓe anduɓe mo kaali hen foof worindina min nani ene woodi hen ko tugna e darti e biteɗo Abdoulata Gawlo Abdoulata ko joom hoddu min nani e nder anduɓe ene mbiya to banggue joom kolli en banggue pijirloji en so tawi waɗama waɗi ko pecce Pobbo woni jogui gueɗal bakkat Gambo woni jogui gueɗal bakkat Daaro woni jogui gueɗal bakkat holno sellirta ko fotino golwole Cheikh Oumar ene mbaɗe tawa ene yaltini hen haala oɗo mo ganduɗa ko bambaɗo ñaama haala walla gawlo holko mbawɗa fammiɗo ɗon rendo ngo tan naten oɗo fammina rendo ngo to banggue alhaali sifa mum seremɓe men nde ɓe noddata yimɓe men ina jogui hikmaji hikma woni ƴoyre nelaɗo Allah sallah sallam yamirano jaafoɗon udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati l hasana wa jadilhum billati hiya ahsan Allah tabaraka wa taala wimo saɗa nodda fewde Allah saɗa nodda fewde joome noddu yimɓe ɓe fewde joome bil hikmati e ƴoyre e pinal e famamuya nde yimɓe ɓe mbiyete yo ngar waajo ɓeɗo mbaɗa wangoji mumen ɓeɗo peewa e bawɗi mumen e buubaji mumen e gonkaji ɗi soɓe jiiɗi funtude ɗumen nde garata juma garata jama tawde gona wowɓe ɗum fala budda ɓe ƴeewana ɗum hoɓɓowo ne dañi bakkat piyowo mbago ne dañi bakkat hay birtiɗo ɗon dari seeɗa tan wiya Allah bonnuɓe ina daña hen nogas ɗum ko to banggue programme maɓɓe lelorino hono noon sababude hulɓinde yimɓe ɓe mbaɗe ina kula caakan garta e goonga goonga ɓurɗo wonde goonga o wan noon ɗum ɗo ko aduna geɗe ɗiɗi no woodi ko welanma mananma e ko welanma nafanma diine weletete nafma fijirde welete kono nafatama fijirde ina welma kono nafatama kono noon diine ina welma ina nafma ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ngoodi wonno fijirte a dañata hen baraji kono a dañata hen bakkat won fijirde aɗa daña hen bakkat a dañata hen baraji kono noon diine kam a dañata hen baraji a dañata bakkat koni pecce ɗe mbayi ay gonɗo to juma e jama o so waɗi kono addanamo bakkat
tan tono windante nder juma e jama bakkat ay takkiɗo fijirde nde so waɗi kono addanamo baraji ɗo no dañata baraji ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kala konngol kalɗa raqib e atid bindat ko malikaji ɗiɗi gonɗi e dow balaɓe ma caggal ɗum allah tabaraka wa taala wi mi waddemon kiraman katibina yalamuna ma tafaalun tedduɓe ɗiɗo windoɓe ɗiɗo anduɓe kala ko golli ɗon ɗuma ko gollal ɗuma ko konngol ɗum ɗo ɓe bindata konngol noon na dago ina harma gollal na dago ina harma ɗeɗo geɗe ɗiɗi wona fawake fijirde nde tan hayso an goto e suudu ma hayso an goto e nder ladde hayso an goto e nder service ma hayso an goto e nder hôtel ma ɗum ko addata bakkat koko addata tan sa naati e nder stade e nder fijirde a waɗani ko ina addanma bakkat a heɓata bakkat te a windantaki Ibrahima Oumar Kane min paami wadde wona fijirde kono fijirteni kono noon wonko gadduɗa ɗo de e nder haala he ko haala mawɗo haali ɗo ganduɗa ko biteɗo raqibe atide ɓen ko malaikaji so tawi ko kamɓe bindata ko haalete e wiyama ɗemgal ganduɗa ko ɗemgal arabe yimɓe kalata ngal haalete janggo laakara so tawi an kalata ko pular kamɓe metaɓe nana pular saka ɓe binda kalata ko daña hen bara Ibrahima Oumar Kane a addi toɓɓere welde nde Allah tabaraka wa taala wi wa allama adama al asma'a kullaha mi andini adama dendagal kala inɗe ɗe ko kala ko wiyete pular baba adama haalino wawi kañum jangguini ɗum maleykaji kala ko wiyete jolfe o jangguini ɗum maleykaji kala ko jogori ummade dumrungal keeti makko ina jogori haalde ɗemgal so ngal France so ngal anglais so ngal goɗɗum so ngal goɗɗiti ɗum Allah tabaraka wa taala andinino baba adama woni professeur jangguinowo ɗum maleykaji holko tagi ɗum ɓe gandano holko Allah ɓiiri noon ɗum tagi Allah tabaraka wa taala wi wonko gandumi on ganda wonko mbawmi on mbawa wonko keblumi mboɗo suuɗi on tinani te on ƴellitaki hen ɗum tagi Allah tabaraka wa taala nde tagi baba adama nde dendagal ko wiyete maleyka o to banggue Allah haali janggi wawi gayni holko ɓe joɓatamo ko sujjandemo ɗum tagi iblis ala ɗemgal wawa won noon kamɓe janggidi université o nde ɓe jaltata kamɓe fof eɓe keeɓi doctorat maɓɓe iblis heeɓi doctorat mum joni noon wonko wiyano yo irro kañum ne yo ruttu teddungal iblis sali ɗum woni to banggue alhaali o waɗa tooke to banggue alhaali bani adama o waɗa tooke bani adama mo añño o continue ñagade Allah min de wonko gollanino mami goɗɗiɗi yoɓede o wi holko jiɗɗa yoɓede Allah tabaraka wa taala wimo holko jiɗɗa yoɓede te o wi Allah aɗa yoɓa golle man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha mo golli moƴƴere hoore mum gollani mo bonni kadi kañum jeeyi bonande mum o wi min noon cuɓimi ko bonande mboɗo yiɗi yoɓede te ko joɓata ko to banggue alhaali ko nunɗal o wi ko jiɗɗa yoɓede o wi to banggue alhaali muñanam min nene fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siraɗaka al mustaqim en goɗɗinoyta ko hakkude makko e iblis kono baba adama kala konngol e kala ɗemgal baba adama jangguini ɗum to aljannaji jangguini ɗum maleykaji haɓe cujjanimo ɗum tagui ɗemgal alagal baba adama haalani e nder gurdam mum kala ko jogori haalede e ɗemɗe kalanoɗe nden majjuɗe taƴodiri to banggue alhaali sifa ɗum tagui Allah wi minhum man qasasna aleyka wa minhum man lam naqsus won e maɓɓe ɓe min kalanma e qur'ana min cowti inɗe mumen wone maɓɓe ɓe min deeƴi wone maɓɓe kalanno ko ɗe ɗemɗe ɗum tagui Allah wi wama arsalna min rasulin min nelani min meeɗani nelde kala nelaɗo so wona emin nelamo ay kala nelaɗo ɗo ujunnaje temedere ujunnaje nogasi ujunnaje nayyi annabi ɓe fof naati ɗo ɓe gari koye ngal ɗemgal ɓe kaali ko ɗum ɓe kaali ko ɗum ɓe kaali ko ɗum kono ɓurɗen haalanede tan ko haalɓe arabe ɓe e wonnoɓe israil ɓe kono heddiɓe ɓe ɓe Allah deƴƴi ɓe million ngaji yani walla ko ujunnaji capanɗe ɗum tagui Allah tabaraka wa taala haalani adama dendagal ko jogori haalede e nder windere nde adama jangguini maleykaji so ɗi mbaɗɗima ɗi gari ɗi jowima e balaɓe neɗɗo haal pular ɗi bindata ko pular kala ko ƴettiɗa woni bonande eɓe gandi kala ko kuɗɗa woni bonande eɓe gandi sa fabbima eɓe gandi fabbore sa ñohi eɓe gandi ñoore sa malli eɓe gandi mallol sa kala ko mbaɗɗa
eɓe nganndi ɗum tagi ɓe markat kamɓe ko haal pulaar tan ñanden ko ɓe haal pulaar en ɓolɓe te ɓe nanata ɗemngal gongal so wonaa ngal ɓe mbaddaa ngal yo ɓe mbindanoye ɗum woɗɓe baddaaɗo e capato nanto ɓen ko arab tan mbindata jon fo o windante tan ko wolof te allah juumata allah juumata holko tagi ɗum yalamu kha'inata al ayuni wa ma tuhfi sudur omo anndi ko ɓerɗe ɗe ngonni e dow muɗum ina miijo ko te kanko dognata miijoji ɗi ha réseau naata neɗɗo o miijo wawa fewjude e gollade walla haalde ceerno Alassane Aboubary ɗo laaɓi ceero so wiyama noon enɗo en gaddi to banggue pulaar arabeɓe jibini haal pulaar en naggam ɗo jibina fof baba adama nde ari nden arde e majji pulaar yaltangoye baba adama ko noonni ceerno Alassane Aboubary mboɗo anndi banndiraaɓe heewɓe nana poomani nde jettotoɗen ceerno Madani ma en jettomo jooni jooni min nganndi aan ka neɗɗo mo ngannduɗaa jogiiɗo humpito e leñol ngol ngati mbiɗa siftora en kawri ñalawma gooto duɗal ceerno Souleymani Baal dente mawɗen ɗon ene guinira ñalɗi bela nde yeehi haa paadiɗaa nde dental ngal dilli no feewi ɓe gummi ɓe poɓɓi kelle wa dariɗa dartinɗaɓe e fuɗɗode yewtere ma ñande hen ko alhamdoulillahi rabbil alamina wonno on Alassane Aboubary ko kam tan woni ɗo ha joni joni o naaten e gurdam ceerno Madani Tall adi foof pirana bandiraɓe ɓe ceerno Madani holko firti e Pulaar caggal ɗum hande leñol ngol no wayiri ni en ƴeewi e nder leydi Sénégal mbiɗen liƴƴi nogas e joyyi inana toon sa laari ayawo gendi Sénégal a heeɓima haalirde no rendi Sénégal sa hettidima ɗum ene wayno wontan leƴƴi ɓurɗi rokkede gueɗe e nder ko waɗete ko tawa keddiɗi ɗi keɓani beele seerenɓe leñol ngol kañumen eɗen jogui miijo darade hen addude hen balle mumen haade woni kala ko dilli koko namdete wadde kamɓene aɓe jogui hen darde ete yimɓe hewɓe ɗe mbiya tuggi ganduɗa mawɓe ɓennuɓe ɓe ha yetti ceerno Mountaga Tall ene mbattuno hakkille to banggue leñol ngol kono hande yonti kadi kumpitirɗe kese hande yeeri ko mbatten ɗo ko manate tuddude yirde yirlo e aduna he foof hewɓe naftoro ɗo en tawa wadde beele e ɗemgal ceerno Madani Tall beele eɗen jogui miijo jogade jewte e nder haalirde e ayawo guindi sen dokkama jaggen sen dokkaka lamdoyɗen mbete leñol meɗen mbasa wonde hoɓɓe e nder leydi Sénégal e nder leyɗele Afrique fof e holi yiyande ceerno Madani Tall e ɓamtade leñol ngol hanki to banggue jangde eto banggue pinal eto banggue rendo mi waɗani tan ɓuura yaaje mbete mbawa tongude ɗum caggal ɗum min namdoma konngol ma battindigo ceerno men ceerno Mouhamadoul Madani Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar mbiɗa Madani e Madaniyu o wiyete ko Mouhamadoul Madaniyu o innira ko nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam firti ko Mouhammad ko madiniyanke Mouhammadou madinayanke no wayno Oumar Fuutanke o Oumar al Fuutiyu ɗum woni Mouhamadoul Madaniyu o inniri kanko ceerno men Cheikh Oumar ɓiɓɓe makko fof ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ceerno Mouhamadoul Madaniyu en ko innitiraɓe taniraɓe mumen e babiraɓe mumen e jaatiraɓe mumen Mouhamadoul Mountaga Mouhamadoul Habibou Mouhamadoul Aminou ay Ahmad Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu Ahmadou adi wiyede noon kadi ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ko jiida e ɗum Mouhamadoul Aibou Mouhamadoul Mourtada Mouhamadou Taha e Mouhamadoul Nour ɗeɗo gueɗe pop ko Cheikh Oumar innirno ɓiɓɓe mumen kala innitiraɗo nden inde innitira ko ɓen Madani noon ko konngol Pulaar en kala koɓe gaddi ko ɗum addi Hammadi ɗum addi Hammadou ɗum addi Mamadou kono fof ko Mouhammadou ko addi Mamadou addi Hammadi ɗum addi Mouhammadou tan wonno kono noon Fuutankoɓe ne usta sababude tan ha ɓeydo webde e ɗemgal ɗum addi Madani o Madani o ne ko noon Madani o ko Pulaar addani en ɗum hankadine ha kala innirɗo Madani ko Pulaar o naniri Madani way tan ko wiide Madina naji ni Madina eɗen mbiya Madina taw ko Madinatu wiyete Madinatu enen joni mbiyeten debbo ko Madina mbiyeten gorko ko Madani e ko Madinatu e Madaniyu ko noon wano kono enen
taƴen tan mbaɗa eɗen ina weeɓano kaaldeten wiye madani o innira ko ceerno madani Muntaga Amal Lamiɗo julɓe kañum e bam makko jangguidi to Diatar ceerno Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar kamɓe gonduno to ceerno Hamidou Sy mo Diatar ɓe goni sehilaɓe ɓe jiɗodiri madani o yiɗimo madani Muntaga Amal Lamiɗo julɓe yiɗimo korsinimo nde o dañi ɓiɗɗo o inniri ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Mouhamadoul Madani oɗo noon o jangi ko e Fouta o jibina ko e Fouta kaalisaji kewɗi peeñi hen moƴƴere hewde ari hen teddugal kewgal ari hen bam makko ko teskitiɗomo yiɗimo horsinimo te teddinimo te mawninimo te omo foore ɓerde mum te ina ɗomɗamo te so wirnima ɗum ina yewnamo kala ɗo woni kadi yatafaqqaduhu ina ƴeewamo no aynamo yitere andude tigi rigui o ɗum tagi o jangi e bam makko o jangi e ceerno men ceerno Oumar Amadou Muntaga Cheikh Oumar o jangi e ceerno men ceerno Mamadou Bocar Kane ko toon o ɓaari dendagal gande makko nde to kay hay nde o gayni toon o nawa Caire o feewi to wiyete Azhar université mo dendagal anduɓe hay tani ko Cheikh Oumar rewino ɗon o gayni golle o heeɓi dendagal ijazuji makko e nder hoddiro Allah tabaraka mawlana wa taala tuggude nden fewde hande Allah tabaraka wa taala ina waɗimo moƴƴo leñol barkinɗo leñol tedduɗo leñol to banggue alhaali daraniɗo Allah darani nelaɗo Allah darani diine Allah o darani dendagal moƴƴereji to banggue alhaali sifa nder leydi e caggal leydi kadi omo jokki enɗam hakkude makko e dendagal seeremɓe e ɓiɓɓe seeremɓe e moƴƴuɓe gila o suwa lomtade bam makko hawo lomti bam makko kala ko wiyete ceerno tuggude noon Touba ha yetti Tiwawon ha yetti to banggue alhaali sifa ñasiyankoɓe ha yetti Madina Gounas goto pop mo yindiri ko ɓi yum makko te ceerno Mouhamadoul Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar adino tufɓe yani tutade ɗum kanko nde o ari nde o jokkiti dendagal kala ko heddino kanko o yarata ko koyngal makko o haaldata ko ɗemgal makko mbaadi makko yiye en dente mumen e nder nokkuji mumen kala ko wonno Cheikh Oumar o dadi ko reftude e nder ko Cheikh Oumar jeyno tawi to banggue alhaali mum ko ƴeewa iwtida pop tawe ko Cheikh Oumar Al-Foutiyou Tall caggal darde ceerno Madani to banggue diine lawol tijaniya ɗum namdinani kadi pulaar wi ko ɓuuti hollini cikkuɗa walla jananoɗa holi darde ceerno Mouhamadoul Madani hande e ɓamtare leñol ngol ɓamtare leñol ngol no mbiruɗani ɗemɗe moɗodiroje ɗe omo dadi hen min tawa o haali ɗum te ministére uji ne jooɗi député ji ne jooɗi sénateur uji ne jooɗi directeur uji kewɗi ne jooɗi radio no ari télévision no ari kees wonno emin jooɗi o haali ɗum wonde to banggue alhaali yo pulaar hokke gueɗal mum ɗemɗe goɗɗe keddiɗe irraɗe e leydi ɗe yo totte gueɗe mumen e nder haalirde leydi men dowla Sénégal e nder a yawa habrirde télévision Sénégal yo ɗemɗe ɗe dokke gueɗe mumen yo ɓittiti yo yañe leydi ndi rendi dendagal gueɗe ɗe kala koɓe ndendi yoɓe gonde jaam yoɓe gonde teddugal yoɓe gonde moƴƴere ŋuttu hoto wat yo yimɓeɓe ponde goto fof yo totte gueɗal mum hoto ɗemgal ñaam gongal ngal hoto hay goto to banggue alhaali ɗewe hen gueɗal mum ngal foti hen hebde ngal en jii hande wona tajje konngol ma en jii hande to banggue ɓamtare nde wannoon ko saaha kaalirɗe woni yimɓe hande alɗuɓe hewɓe walla anduɓe joguiɓe juuɗe ɗe ganduɗa juɗɗe wonko puɗɗi wadde dokken yeru ceerno Amadou ceerno Djiby Bambilor hande sompi haalirde pulaar toon to Bambilor FM beele hande e konngol ceerno Madani an kaalowo ɗo sen jagui ɓere makko ñoore mbete ɗum ene e becce makko ina e becce makko nde tawno radio Bambilor ngo walli yonni fewni moƴƴi teddi haqiqatul amri ko ceerno Mouhamadoul Madani wi yo radio Sénégal hokku pulaar gueɗal mum yo télévision o hokku pulaar gueɗal mum ko wanno lottudu haalirde dowla leydi Sénégal ɓuri woɗɗoyde wonko ganduɗa ɗum ɗo so tawi dogdu fuɗɗorto ko ñekko ɗum ɗo
koye région ɗum ɗo e to banggue alhaali sifa muɗum koye e feccere e nder pecce région hay région o fof wawa heddude kono ɗo ceerno mouhamadoul madani dubbi feɗelu mum ɗo koto fiyana tan amérique jagganana